weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Agnamiji Madina Kaaƴe pawe kon waktu yoni ha to gudduɗi ndeɓe e nder galle Abdoula Maliki eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal honorable Farba Ngoma maire commune mo Agnama wutte muma teddungal ittama subaka hande o toon to sursarɗeji nde leydi Sénégal ɓen sarɗiyankoɓe kewendi lulliɓe toon taw koye ɗaɓɓande procureur to leydi Mauritanie hoore jagaɗo leydi ndi Mokhtar Wuldu Ndiaye hande o darima e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe toon to sursarɗeji nde leydi Mauritanie wa arti e ɓooje golle kuccanaɗe kamɓe golle ɓennude kala o holliti ko 150 ujunere ɓiɗɗo Mauritanajo jayyaɗo woni ko wallita e nder ndeɗo henna hitande nde gonɗena to leydi Mali laaɓi tigui catala yeeso ɗo saaha holliri gasi ha laaɓi hakkude mum e CEDEAO ɗum holli ɗum ko général Assimi Goïta holliri no gasi jeenayyi ɗo henna lewru ɓe jaltinta passeport uji yine mbawa newnande ɓesguji mabɓe yangara hakkude leyɗele mabɓe tati kala to leydi Guinée Conakry oɗo saaha kay woni toon ko caɗele mawɗe no fewi liggotoɓe leydi ndi ko guykaji duttinde ngaaluji leydi ndi hewɓe henne tawe e kasoji won henne tawe e juuɗe ɓen gendarme ɓe ko wayno gouverneur banque centrale mo leydi ndi kabruji men ma naw en ha to joolam jaɓeri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbocca musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. Mande Massa Keita gorko pullo hen bange mani ganke hen bange joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala
an jiilatoɗo kanŋe jiilatoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkondire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawateɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo hune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase nayyi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal lulima subaka hande o sanga 11h ko ndena ɓe mbawi ittude wutte teddungal wonande honorable Farba Ngom maire Agnam walla mbiyen maire commune mo Agnam ken wona 136 woni ko wooti 130 wooti tato tawaka tato woni ko tawaka ɓen kala gooti kay ko yo wutte teddungal makko itte ɗum noon koye ɗaɓɓade
procureur wonande temedere ko fawi milliard on khalis jofaɗo mo tuma hen beele kadi wawa huccindirde e ɓen loskoɓe ɗum ƴeewe so tawi laaɓi jomar tawi golle mum so wonno way kadi ñawore wawa rewde hen ko wona ɗum ko noon Abdou Mbow kame maître Aissata Tall Sall hande o kolliti toon kañumen jiyani kala document mo ganduɗa ne hollira Farba Ngom kay dirtini ɗum walla kene saabo ittede wutte mum teddugal e dow oɗo hen sifa ɓe kolliri ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe dawrugol woni caggal mum ala hen kala koɓe mbawi gonɗinde hen haydara hanki onon kikiɗe ko moɓodiral mangal woni ko waɗa toon to Matam Agnam taw kadi ko yon commune mo Farba Ngom ardi ko sitin mawɗo no fewi on sitin noon délégation mo APR wawi tawtorede ko wayno Abdoulaye Seydi Sow suuti toon konngoli mum Moussa Bocar Thiam kono ne kadi Mame Mbaye Niang kame Amadou Mame Diop gonnoɗo hooreji susadeji no rewi Sénégal kame Abdou Karim Sall e woɗɓe kala yaadiɓe e yiɗɓe wonande Farba Ngom kala hakkude rewɓe e worɓe kame sukaɓe kala mbawi moɓodirde kala on siti noon jeyno sababu kay ko haɓade ɓorgol wutte teddugal Farba Ngom on wutte teddugal guittaɗo hande o toon to sursardeji ndu leydi ndi Sénégal oɗo saaha noon gonaɗo teskama wonande Sénégal naɓe ñawaɓe tawne coka e dow jawe ɗen jawe noon hatta jomen ene jaahay haajuji men gol cimtola tugganma octobre 2023 ha yettanma janvier 2025 teskama ɓeydogol ɓen wonɓe kasoji taw koye kasoji jawe hatta jomum en yahay golle mum e haajum e galle mum kono taw ko jawo ngo woni tigui kaso mum ala fodde yettade ɗo walla ɓennude ɗo walla nadde ɗo hen walla darade ɗo hen taw koye gon jaw kalɗo gonɗa aɗa reena jawo ngon e renma sa ɓenniɗo dokkeɗa ɗo tawni wawi signilde a tinata tan ha police yettoma teskama noon wonno ko 150 sokonoɓe jawe kono ɗon saaha teskama yettoyima 150 neɗɗo taw ko dumbaɓe ɗeɗon jawe holliti ɗum noon ko directeur ko fate banggue gueɗe criminel taw koye ndi cogdi taw koye jawe hatta jomum ne yaaha haajuji mum kala keddotoɗen koye gueɗe kay walde kasoji wonande Tabaski Ngom oɗo kay waali jamma hanki o kaso kay jammum gadiɗo ɗum noon ko caggal nde waɗi ya ngara laabi ɗiɗi hakkude parquet kame commissariat ɗo nangano ɗo ɗum noon koko fati banggue 1.7 million ko pré franc CFA ko dirtina ko holliti noon e yeeso kay ɓen loskoɓe Moustapha Diop o tottiri ɗum ɗen koppareje kono kadi waya hani goto kaso woni hen ko waɗaɓe woni hen goni koye contrôle judiciaire ko woni hen kadi mbaalo yi kaso no makko ni hennani jeheten koye jangde leydi ndi Sénégal wonande jagorɗo jangde leydi ndi o hollirino wonande kay oɗo saaha fandare laamu ngu ko wadde recruté ɓen jangguinoɓe caggal teskede école aji genndi ndi ene ngakki hitande natgol 2024 2025 aɓe cohli ujunnaje ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko jangguinowo ko mbiyata enseignant ɗum noon ngol binditagol fuɗɗi ko nogase tati hanki o ha go lewru février joƴƴingol ɗin ɗereji noon wonata kay ko 4 ha 7 kono kadi ɓuuri hewde koto banggue SMS walla taw ko banggue email jokkodira e site jangde leydi ndi Sénégal ɓe katojini ko jaarowo e duuɓi 18 ha duuɓi 35 taw ko joguiɗo baccalauréat mum jiɗɗo kay jangguinde ma ƴam wonande ƴettede beele mbawa kay gollade e gollanade leydi muɗum jangu wannongu jamma aljuma ene jofi aseda toon to hôtel Hoyde Bawo ene tawe e nder point de Sarena ɓen noon sagataɓe nogas joguinoɓe fetelaji ha keeɓi ñiiƴi mumen jane oɗon hôtel ha mbawi nawde toon ken tolno 12 million ko pré franc CFA kamɓe noon hen joyi men mbiyama teɓ ɗum ko jamma hande ɓennuɗo hen o sanga wendogo e nder ɗoygol mabɓe hen goto noon gandi mawnidi wandi kay peeje haaɓe keeli oɗon hôtel deke on noon ko ɓattodirnoɗo gendarmerie tawete toon to Popenguene e ballal gendarmerie mo Joal kame Popenguene mbawi tigui darade hen ha mbawi fawde juuɗe men e ɓen sagataɓe joyo ɗum koye 5 heures du matin hande o aɓe tawe
e juuɗe ɓen dadiɓe to Kedougou wonande kay ko couple resondirɓe debbo couple resondirɓe Sénégal najo e Mali najo ɗiɗo resondirɓe ko ɓen tawa e juuɗe police toon to nokku biyeteɗo Biti Laye noon walla mbiyen toon nokku biyeteɗo nokku moɓe mbiyata Baytilaye ɗum noon ene tawe e nder Kedougou ɓe nanguira ko poɗɗe ɓeydoje force ko wayno drog eɗen gueɗe kala ɓe jeyata ɗum koye ɓen yilotoɓe kanŋe toon to ɓulli kanŋe ɗi bande fasi ko toon ɓe jeeya ɗum oɗo saaɓe tawe juuɗe dadiɓe toon to Kedougou maɓe daro yeeso tribunal mo Kedougou daw ngam golle maɓɓe mettuwo o holliri ɗum ko tugganma gila hanki ha fenma ñalawma janggo 6 heures ben peƴƴe towɗe baaɗe nokkaje ma wonoy tati piccal ndiga taw ko towendi ben peƴƴe kewɗe doole tene kadi kewɗe sembe no fewi wonde hendu e nder maayo awoɓe nde mbawata rentade nde tawno ɗeɗo ben peƴƴe alakala koɗe donki gaƴƴade aɓe ndentina tan ɓen ɗannotoɓe e maaje ha tenti noon ɓen awoɓe e nder maaje ɓe leydi ndi Sénégal ɗum ɗon uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkunde gouvernement mo leydi Mauritanie kame gouvernement mo leydi Maroc ɗum ko ɗen jaagoɗe ɗiɗi tambiɗe ko fati kuɓɓam leyɗele mumen kanko jaagoɗo pétrole mo leydi Mauritanie Mohamed Ould Khaled ene wonde Layla Ben Ali ɓeɗo hen ɗiɗo mbawi sifodirde toon to Rabat nden sifande noon ko wallidde Mauritanie to banggue kuɓɓam ha tenti noon lamorgo mum ngam haɓade ɗin kupperaji teskaɗi e nder leydi ndi ha tenti noon e nder wuuro Nouakchott gouvernement mo leydi Mauritanie e gardegol Mokhtar Ould Ndiaye kam woni hoore jaggaɗe gendi ɗi tawama hande o toon to sursardeji ndu leydi Mauritanie ngam artude kuccam golle ha tenti noon e golle jewtuɗe hitande mande nde 2024 e nder ndeɗo hen hitande golle kuccanaɗe kala o holliti e nder lewru janvier ndu wonano ndu ndeɗo hitande temedere noon kadi temedere capanɗe tate nayyi ujunere taw kadi ko foyre walla min taw ko famille heeɓi balle holliri ɗum noon ko hoore jaggoɗo kadi o holliti oɗo saaha porosiji kewɗi kay ƴettaɗi gonɗi e gollede o holliti dialogue mo noddino mawɗiri ndi ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum wonno koye manditare leydi ndi hakkude dawriyankoɓe kamɓe ɓesguji leydi ndi kala o arti e toɓɓe jaaƴe ma namde jaabuji nduumo hakkude gouvernement o kamɓe ɓen sarɗi yankoɓe jagorɗo rewɓe kame sukaɓe golle holliri weltare mum mawde no fewi wonande ɓeɗo hen sohnaɓe ɗiɗo kay taw ko toɗɗaɓe colonel ngol woni goo e armée leydi Mauritanie Habibatou Thiam ne wondi kadi Noura Bintou Biya ɓeɗo hen ɗiɗo kay goni rewɓe garɗuɓe to banggue armée leydi Mauritanie toɗɗaɓe kanko on jagorɗo golle kame rewɓe sukaɓe Safiya o holliti weltare makko mawde no fewi ten kadi heeɓi eɓe jogoro jaam e kisal omo wasi rewɓe heddiɓe kañumene dañata ngal ɗon fartaŋe no fewi gouvernement mo leydi Mauritanie hanki o ko fati banggue batu jagorɗe ɓe garte sifodirde e terre eɗen gandi ko société to pittoɗo boli ubbitowo nonne kadi gay ceene pewnitowo wonay laaɓi ɗiɗi piccal 4 milliard koppeji ɗuggiya ngam kay ɓeydude sembe ittude ceene ubboje oɗo godron ngam sattinde yangara e newnude wonande kisal ɓen ɗannotoɓe jogade nden kay kisal boli leydi ndi ngam teskede o saaha ko saaha keneli e kala saaha godron ngaji ɗi ene keewi uddade teskede cumuji laddeli e nder leydi Mauritanie waɗɗani kiifa ko cummus o waɗi toon huuɗo mbiyen tan kuɗoli ene wonde leɗɗe ɗe jawdi ñamanno kala oɗo saaha kay wonti haydara ɓe eri monon autorité ji ne mbawata wawde walludeɓe ɗeɗo hen gueɗe beele kadi ɓuura wawde rewde lawola ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali AES holliri hoore mum oɗo saaha kamɓe kam so tawi CEDEAO ɗaccani ɓe ɗacci ɗum ha laaɓi ɓe kolliti ɓe ɓorima hen ha laaɓi wi général Assimi Goïta kam siifi ɗum holliti 29 nduɗo lewru janvier
wanden kay passeport uji newnoji ya ngara taw kadi ganda ko hakkunde leyɗele tati taw ko kamɓe ndendata ɗum ɗin passeport uji ko passeport uji AES wawi kay lomtonoɓe CEDEAO o saabi kolliriɓe ceedalaɓe kono CEDEAO ala taw konngol ngol haalen haydara firti kono gase jeenayyi ndu lewru kam woni fin hakkunde AES kame CEDEAO ngam newnande ɓesguji leyɗele maɓɓe ya ngara e nder leydi ndi kala teskede oɗo saaha cogguji kewɗine ɓeydi e nder Bamako lamorgo leydi ndi hewɓe yeeyoɓe beele Moussa Alassane Diallo ene hetta to banggue ɓen yeeyoɓe fannu privé addoɓe en gros ji walla ala ko wonde kala kamɓe ɓen taw ko secteur privé ɓe mbawi joɗodade e hooreji jaggoɗe leydi ndi ngam yewtidde mabɓe on ɗaɓɓiri nden jonde beele cogguji kewɗi mbawa ustede yogay jeereji leydi ndi ha tenti noon ton to Bamako teskede yogay gueɗe fannuji ene seeri ha ɓurti o saaha kay weeɓi toon ko basalle pomme de terre ɗum ko toon to kuri ene tawe e nder leydi ndi ɗon ɗo kilo basalle kame pomme de terre kilo basalle yano ha wonoyi 330 o saaha watti yeyede 80 so tawi ko pomme de terre gonnoɗo 150 wonti 100 ngam teskede o saaha kay caggal moɓe gubbiti pomme de terre uji mabɓe kame basalle mabɓe teskede o saaha kewendi wawi nadde yoga e jeereji taw ko leydi ndi ha tendi toon to kuri kam e diwan mum kala gardaten koye Sokela Kogala Mayiga gonnoɗo hoorejo jaggoɗo leydi Mali guittaɗo e poste mum gila novembre 2024 holliri e nder haalande makko mo jabto yogay konguɗi ɓen autorité ji leydi France tenti noon hoore leydi France wo arti taw koye laytol rendo ngol wo yaltini kankon Sokela Kogala Mayiga jabtade koninkoɓe leydi France wonnoɓe to leydi Mali ngam hollirdemo 57 soldata France najo base to fittanum e nder leydi Mali mayani e nder wolde woni maɓe maayi koye rafiji wonen koye accident ji holliti ha hen goto kural ittani fittanu mum walla ni habdiɓe maɓɓe itti so tawi kay won maaɓe maayi ko koninkoɓe leydi Mali Burkina Niger taw kadi koye gol wole musde no feewi kono ko wanni 56 koninke mo leydi France mayɓe leydi Mali kala ko hakkunde accident tan kame rafaɓe hollirdemo gouverneur a banque centrale woni BCEAO taw ko Jean-Claude Kassi Barou tawama hanki o toon to leydi Mali woni haayi ɗum noon ko udditemo toon banque BCEAO o banque watti banque tataɓi joyi nder leydi Mali ɗum ko caggal toon to mofti noone kadi sikaso hanki o ko toon to haayi ngam newnande banque BCEAO ko fati golle e newnude gueɗe mum kala paɗen ko toon to leydi Gambie wonande to leydi Gambie gonnoɗo hoorejo leydi ndi Yahya Jammeh taweteɗo exil to Guinée équatoriale hanki waɗi haalande mum o holliti parti makko hankadini ko kanko ardotomo hay goto goɗɗo wonta ardade ten o firtu hen gueɗe kewɗe no fewi saabu wonde hen hewɓe ko traiten ko nafigueji gona rewɓe lawol e wiidemo on giwnoɗo lefol laamu guila hitande ujunaje 17 woni 2017 o holliti ko gartowo e nder leydi makko Gambie tene kadi ma o artu haaɓe ƴeewa hol jogorɗo yaade kaso so tawi ko kanko walla ala ko ɓen haaloɓe siftinde moon wonande CEDEAO hollirino ma udditan demal leydi Gambie beele kadi wawa ñawde ɓen ɓe juuɗe men moddi ko fati e yogay kilimaji baɗaɗi e nder leydi ndi taw ko leydi Gambie Guinée Conakry nayo liggotoɓe banque ene hen gouverneur de la banque centrale mo Guinée Conakry aɓe tawi nder kaso jeeyi sababu noon ko kanŋeji moftanoɗe ɗon banque ko heewi hen yiyaka hol nawɗo oɗo saaha kanko on gouverneur kame cikka mum e ɗiɗo woɗɓe kala ene tawe nder kasoji wona kamɓe tan hewɓe gollotoɓe woni société ji ko wayno lidde e goɗɗum kala tawama e kasoji wonen tawi juuɗe gendarme ngam teskede leydi Guinée sa toɗɗama tan kewɗa ko mairade ɗo kaɓɓil kalis ngel woni ɗo dirtina ha mbatta mosde mbattideɗa e nder kaso général Mamadi Doumbouya riiwi ɗiɗo ɓattiɓe galle lamorgo ngo woni Mohamed Ousmane
Tarawore directeur général de patrimoine parti ne wandi kadi cukkumum ali suma ɓeɗiɗo kala diwama hen ngam dirtindeɓe ngaaluji leydi ndi teskede oɗo saaha mo gonɗen ngaaluji ɗe ndi ko heewen koko dirtinte RDC Congo ɗe balɗe kala ko piyanɗe gulɗe jaw subaka hande o kadi ko piyanɗe ɓutte goni ko nana nokku biyeteɗo kiba kuma noon waɗani ngoma ma wonede kilométre uji nogas e ko fawi dañi obiji ɗiɗi jandi e leegal ngol wuro wiyetengo Trunga yoɓi pittali jamuri ɗiɗo hewɓe dogui payi toon to ngoma ngam teskede rebel M23 kame armé leydi ndi ngal nanggodiral wonande gardiɗo fedde gotago windere nde erima rebel M23 nde dartinta jeygue yalta leydi ndi ɗofto sifande taw ko sifande haaldanode to leydi Cameroun Paul Biya ma won candidat holbiɗo ɗoma wonande ko président assemblée nationale leydi ndi woni KV on mbiyata Djibril on holliti ɗoma subaka hande o président assemblée nationale mo leydi Cameroun o holliti Paul Biya ma won candidat 12 octobre 2025 gorko mo duuɓi capanɗe jeenayi ɗiɗi laamiɗo leydi Cameroun guila hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi woni 1982 ha ɗo kam laami leydi ndi tene kadi holli ɗum ko président assemblée nationale ma o won candidat FCA Centrafrique yiyama toon ñayre jaama hono mum meeɗaka yiyeede e leydi ndi taw temedere capanɗe jeeɗiɗi taw ko ñayre timmude no feewi woni yiyande toon wi noon ko porte parole gouvernement ngo Nazaka on holliti ɗuma walla mbiyen koye région Nazaka yiita porte parole gouvernement o mala lawu ko on holliti ɗum no holliti ndeɗon ñayre hollama ɗum gouvernement o kame hoorejo leydi ndi kala tobbene Patrice Talon holliti o jeeytake ƴamoɓe lefol laamu dawal tataɓal ɗum noon mandama ko gasata koye avril 2026 ɗon kay wonde Olivier Lundiyanke mo tuumi yiɗɗode dirgude laamu makko ne tawe e nder kaso tasir haali wona Julius Mada Bio ko hoorejo leydi ndi holliti wonande caɗele baɗaɗe leñol fulɓe maɓe ndar hen toon to fertawo ɗum ko caggal hewɓe kay nde dañi joddade makko taw kadi ko sete giwnoɗo to Conakry hollirde kay wonande fulɓe ne tampina no fewi nder leydi ndi guila e nangle hay goɗɗum kala o erima noon e nder discours makko ngol leñol ko ɓoydegol e leydi ndi ene fotorokede fodde mum o fodi maɓe nden ndimagu ngol ɗon leñol to Nigéria ko groupe armé kesso woni jibinaɗo le novembre hitande yawtunde on groupe kesso biyeteɗo Lakurawa noon jibina koye nokku moɓe mbiyata Sokolo kame kebi ɓe puɗɗi wadde jango mabɓe wi noon ko major général Edouard Bouba holliti wonande nden fedde hesere ne gasa taw koye fedde jihadiste en andaka taw noon nden fedde konde yahata jolam jaberi jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia ma warane kabaru min jeehaten ko toon to Royaume-Uni wonande saggata joɓinoɗo pittali cukalon nde won taton taƴanama duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi e kaso ɗum ko jangu ngu o wanno en juillet 2024 kankon mbiyeɗo Alex Rout quoi mo duuɓi sappo e jeetati ma woni e kaso duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi CPI cour pénal international waɗi mandade arrêt taw koye procureur Karim Khan ɗum noon ko chef de Taliban mo mbiyata Habibatullahi on chef de Taliban ene wondi kadi e président cour suprême Abdul Karim ɓe ɗiɗo kala ngam kirimaji jofede e dow mumen Arabie Saoudite liba caggal taƴodiral duuɓi sappo e joyyi hande o ɓe ƴettiti ngam cehilagal ɗum ko jillu jagorɗo affaire étrangère mo Arabie Saoudite Prince Faisal waɗi jillu mum toon to Beyrouth ngam joɗodade e Joseph Hon taw ganduɗa ko woni hoorejo ndi tijjado kañumne ma waɗoy jillu mum toon to États-Unis de Amérique Donald Trump fuɗɗima yamirde yoɓɓe nangue taw kadi ko ɓen nalɓe leydi natir ndewani lawol hakkude Boston kame Chicago ke won temedde joyyi e ko fayi fuɗɗima yaltinede leydi ndi jolam jaberi musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia mi salminima.
en calmitima sar Abdoulaye Sall en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaru ɓuuri tengtude e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puroɗen ko leydi Français to dey yoga e guure mbi wonde tawi e ndiyam ɗam jaran ɗam composition chimique noddeteɗo trifluoro acétique ɗum no TFA ɗum noon mbawi hono wiide noon wayno résultat o wawi hono e waɗede e wallidirde ɗum e association consommateur uji en IFC e ko wi noon kadi wonande kadi ONG taw kadi ko fati kadi e taride noddetede kadi futur génération future wawi hono bajjinde ɗum ñande alkamisare nogas tati lewru siilo ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ɗo ko Pologne gardiɗo hono jagorɗo mabɓe wi ɓesgu mum ngorngu toon to leyɗele kono dendude hono Amérique ina jaɓɓi ɗumen e leydi mumen nde kono feere kono garta e leydi mumen o wawi noon jokkodirde e joɗini toon leydi mabɓe wi noon yo toppito e kala e ɓen ɓe ngala kayitaji nde jokkodirta mumen nde tawno wonde Donald Trump wi wonde so ara e leydi ndi kala mo ala kayitaji ma ko gartiro ɗumen ɗum no guila joni kamɓene ɓe mbawa ƴewde halnoɓe kay toppito ɓesgu mabɓe ngorngu toon ɗum ɓe mbawa kadi koto newna ɗumen taw kadi caɗele ngala leyɗele dendude Amérique wi won e gueɗe dental leyɗele Europe jeeyi koɓe wattoɓe yobde douane ɗum noon hulɓini dental Europe ngal joni noon ɓe goni koye sakkude hono peeje gam kay ƴewde noɓe mbaɗata ko adi no Donald Trump wawata hono lawɗinde ngal ɗon kulal Israila jokkodiral hakkude mum e Arabie Saoudite yewtere mumen ene wawi fuɗɗade e taw kadi gartugol Donald Trump e laamu ngu kono Ben Salman wi ɗum fawi tan koye e leydi hono Palestine hebde jeytare mum Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum waɗi tonguɗen habaruji men e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji ko Sandogu gam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbotia golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo henna wonno komin jubbannomon e kumtel men e ɗemgal Pulaar kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to kaddirde to ko musidɗo moon Saydou Abouba jolam jaɓeri ko Alassane Oumar Mbodja kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena